ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندر موسى بسدد من شامل في jettama fi en e bargol mon commentaire uji battugol mon hakkileji amen hande kadi bismiɗo o ganduɗa kañum woni Aliou Diallo mo goɗen bismade ɗo sikki ala on ɓayri mo yiɗo e nder SDTV Gounass so en jima ɗo hande kadi wona koɗo e nder SDTV Gounass. Aliou Diallo calmina bandiraɓe SDTV Gounass mbawen jokkude joga e namde seeɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe watti hakkillaji men e ayawa hablude SDTV Gounass en calmini bandiraɓe kala kadi ɓe kolko en calmini ɗum en juurima en ñaguima ɗumen duwa en duwa no fewi en mbayri arde ɗo kono no kulaɗani tan ɓe ƴewona e jide ko woni kala sahano ko eɗen joɗɗinoɗo seeɗa ko ɗum taki ni Allah waɗi en gartiri jam e cellal kisal inchallahu taala ma émission ngaji continue ha yesso en ñaagui bandiraɓe kadi yo mbatten hakkillaji no fewi mbawa abonade clique vidéo ji moƴƴi. ɗum noon ko Aliou Diallo wonno en jettimo no fewi kanko woni koɗo men hannde eɗen jogui namdade mo yoga e namde seeɗa ko femti ko ganduɗa ko eɗen peemi e hitande tataɓire ko ganduɗa ko ɓen juutɓe 49 e jeenayi mbiyen 49 personnes mort e nder on juma mo ganduɗa ko Nouvelle-Zélande ko on ganduɗa ko soko togo so waɗi ɗum wurɗon janggo julɓe hewɓe cunima hen. ɗum ɗon noon en garta e ardude hen e Aliou Diallo gam yewtude makko hen ken ɓurani bandiraɓe gandal kono wonno ko sunare julɓe foof SDTV Gounass wawa fadde haale 15 e nde ko ɗum metti ko wawi ko addude hen fuɗɗade wadde hen jewte guila e joni beele ko wayni ko ene wawa fawede juuɗe ko wayni ko ene wawa wattude hakkillaji lawol men ene mbawa fala ɗum guila waɗa nder leyɗele he. Aliou Diallo o sikki ala ene gasata wonko jiiɗa e janggu he walla wonko nanɗa hen holto mettema tolno e on ɗon toon? Eyi ko noon tigui sabu yettude Allah e jonniraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde tawno julɗo ko bandam julɗo foof jiiɗi yumma e baaba en lendito mumni lendito paɗɗa lendiden diine wadde tan kala ko meni goto e meɗen surtout ko eɗen foof mema kadi moni e meɗen kala ɓerde mum en foti mettude no fewi nde tawno ko julɗo mema kala julɗo to woni e nder duuɗe ɓaɓe adama nde ene heeɓi mette e sunare no fewi ɗum ɗon noon ɗen ko sunare mawde wonani meɗen ko heddi noon ko en ñaago tan ardiɓe leyɗele ɓe yoɓe battu haqqillaji no moƴƴi kadi hande natti aduna wonde doole beelago hande aduna potal wonde moni kala yo tinnu rena banggue mum o ha feewa kadi ardiɓe kadi batta hakkillaji eɓe gardiɓe moni fof kadi heeɓa haqqi mum e fodde mum ha timma e nder leyɗele ɗe fof ko heddi noon mette ɗe kam neɗɗo kam so tawi woni a ala doole ma mette mbawɗa tan ko jabruɗo Allah jettiraɗo men Allah kadi mi tawno kanko fayru ma eɗen jettirɗum Allah no fewi caggal nde o addi on musiba o yonde ɗum e dow meɗen woni ni sunare no fewi ala noon ko mbawɗen hen kono noon kam ardiɓe ɓe yoɓe tinno yoɓe ƴettude peeje peccode ɓe mbawa darnude men kuule ɗum ɗon nde haɗata ɗo wasa ɓennude ha yesso ɓuri ɗum ɗo kadi. ɗum noon wonno ko toon e Nouvelle-Zélande 15 mars 2019 sikki ala paɗen koye 15 mars 2021 inchallah en donima kadi ruttiɓe toon ɓe foof sikki ala janggo ngu muusi dendagal julɗo to wawi tawede e nder windere nde ko wayni ko Aliou Diallo ene waɗa e kala nokkuji sikki ala 2016 ko wayni ko waɗino Birmanie julɓe ɓiccina toon tampina en jii ko keneeli mawɗi garata mawɓe kuɓeje ɗe nawa ha hande kadi en jaltani Nouvelle-Zélande ko femti on ɗon 49 mort mbeɗa sikkuɗa laamu ina fonno woɗɗude e yimɓe heewiroɓe noon e nokku laamu foti woɗɗitade ɗon pour wawde rende kisal mabɓe walla
holno laamu foti darorade hen sabu kono waɗi ho laamu leelinojitade hen ko noon tigi no woodi ɗum noon wona hunde fonde welsinede ko hunde fonde darnede no feewi nde tawno ko piccani kawrata nokkuji ɗi piccani kawrata fof foti noon ko darnede e leyne nden ka iri caɗele mbaɗe noon fof beela ma usto e nder leydi nder leyɗele ɗe fof ɗum ɗo ko wayni so tawi woni ɓuuraka wawde rewede normal ene wawi jibinde kadi ɓurata ɗum men kadi ko noon eɗen gonno kadi wuttiɓe kadi ɓen ɓe kadi Allah yurmoɓe yaafon Allah harnaɓe aljanna eɗenne kadi heddiɓe kadi Allah yurmoto en yaafo en ittana en caɗele mbaɗe e dow meɗen ha hande en jaltata e on ɗo mo ganduɗa ko garande musqué to Nouvelle Zélande hunde nde e oɗo kikiɗe mo ganduɗa ko enen kam e nder Afrique e leyɗele kewɗe ko on ñan jiyani hay nangue ni ele ko ɗum anni musde ko ele ko ɗum anni métri ko sabu baɗɗum o waɗ ɗum kadi omo filma aligel cikkuɗa hol neɗɗo jogoto ngal ɗon cuusal mbeɗa cikkuɗa kankam wona ɗesera miijade ɓerde ma wona o jeenaɗo kalis yo ya waɗoy ko waɗi ko eyi hande kam aduno kala ko jiiɗa neɗɗo tan goto ummideli waɗi ɗum noon ene holliri ene jogui ko canƴe jagguɗe ene tiiɗi ɗin canƴe ko ɗin noon poti haalde neɗɗo dariɗo waɗi on kanko tan tan e cuusal makko wala cuusal ala on kanda o ene jogui ardiɓe heɓe caggal ɓen wone ɓusdew ene ballam par ce que sabu ɗum ɗon so yewti en yii suka debbo ɗon ene ƴetto juulɓe en ƴetto halifaɓe mo en ɗum ɗo fof wona wonde ko dogade cuusal e jamaragal ha mbaɗaɗen ƴetto foɓɓe noon walla ne haalani haalullaji mugguɗi e ɗum ɗo fof ko ardiɓe maɓɓe umɓe caggal ɓe ɗum fof ala sens ɗum so wona soɓe jaraɓe haalis o noon on woni ko tantan meɗen hannde eɗen kula hen beele somaki hen politique sabu nde ɗum waɗi nde ko gonga laamu leydi notitade ko nde ɓe notiti nde tan ɓe jabboyi waaji o e goto e férouse aji ɓe jaggimo tawa wona o goto mbeɗa cikkuɗa ɗum ɗonne kadi laamu ngu leli ɗum notirade e notirade laamu ngu tan kadi jaggede mo wonde gotum ɗum kadi holko ɓerdema fotata addude hen beele wona malde walla holko fotata ɓerdema fotata jaggude noɓe nanguirimo ni e noɓe leliri notirade e on ɗum kew eyi ɗum ɗon kam ko sabu Allah en mbawa haalde hen taw sabu ene wawi wonde taw kamɓe ɓe ndendi plan o kono kadi en ganda sabu kam ko wiyete walla juuɗe waɗen haalde ko yenanaka en ɗum ɗon en waɗani yetta e gandal men kam kono kam eɗen ɗamini eɗen gandi kam on kam kam woni caggal baɓɓa bonande nde o goɗɗo caggal ma ɗum noon kam koko holliri sabu kam neɗɗo kam ala cuusal tan e ma kam huccidde e rende fof waɗa ɗumen waɗa ko wayi gueɗe baɗɗinani jagge kañum tan haalata mawi wawa wasde joni noon sikki ala nde ɗum waɗi nde ko heure uji seeɗa pawi hen o jaggama ha hande kan haala majjiti beele ɗum ɗon kadi cikkuɗa ko hunde fonde wonde ɓayde o jaggama beele kankone o fotaka wadde tan no waɗi ɓeye ni tan gasa beele goɗɗo yii ɗum huula wasa wattude ko wayi mum ɗum ɗon kadi ha hande haala makko majjiti ha hande haala makko haalaka beele omona juge walla holko ɓerdema addantama e ɗum ɗon anni ko noon nde tawno yimɓe kañumen ko ene kawnita sabu sa yi hunde wayni kamɓe ardiɓe ɓe jogui e baɗe kewɗe kamɓe tawi e nder hen holko sabata waɗu men ko yidde ngal aduna ɗum ɗon koko gasata ha laaɗa sabu hande so tawi en laari laamu meɗen en jii caɗele dañjatene men te ala ko mbawɗen hen ala ko mbawani en mbawɗen tan ko wullitade te kamɓe ɓe gullitotande kamɓe ngoni waɗoɓe meɗen kadi wadde firtiɗo hen maayde caɗele mbaɗe ni kamɓe so tawi jinnoɓe ngala hen so tawi woni ko civil tan Allah ummi tan waɗi waɗi jane mbaɗɗa ɗum nde woni jagade tawi sa jaggama ɗum waɗi waɗi ma waɗa lawol so ɓuuri hewde e caɗele mais so tawi kamɓe mbaɗi noon ɗum kam ala mbaɗɗo waɗi hen ko kamɓe gardi kamɓe woni reɗade fof ɗum noon ko mbaɗi eɗen ñaguia tan wawa waɗane sutura tan tokkitan en caɗele tedduɗe e dow meɗen ɗe ya barke Allah e Nelaɗo
eɗen mbaɗa erango femde dendagal bandira musidɓe julɓe ne mbawa rokkodirde e juuɗe beele ko wayni ko ene wasa wattude dendagal nokkuji ganduɗa ko dewerteɗi Allah ɗi ɗum noon en mbasen tan yowitade e laamuji ɗi par ce que en jii leyɗele ɗe ɗum kewi ɗe foof Aliou Diallo holko mbawata wasiyande bandiraɓe ganduɗa husibɓe SDTV ene jeeɓa hen Nouvelle Zélande ne haale ko kewno toon ko mette mum en mbawa haalde ɗum foof holko mbasirɗa ɓen yeeɓoɓe tan ko femte ko kewno toon ko wasiyama daɓɓo tan mbawa waynade hen kadi eyi kono wasiyama yimɓe ɓe ko woni fof yo tinno tan e hoore mum tinno kadi diine muɗum toppito ko addiraɗo sabu en gaddiraka ko ñamde e yarde e gaddiraɗo ɗo ko rewde Allah kadi woni fof ko mbaɗa liggade e leydi ndi sa maayi ko ɗum woni ko tawoytoɗe wadde noon ete tinnade e hoore ma gila maayi en mbiya tan bandiraɓe ɓe woni fof yo tinno e hoore mum tinno e diine muɗum eden e hoore mum suura kadi ko rewe mum heddo kadi e jamiraji Allah eyi wassalamu en calmini kadi bandiraɓe kala ko ɗum noon won koɗe men ko Aliou Diallo walla mbiyen Codé Diallo sikki ala en jetti dendagal bandiraɓe ganduɗa ene cifiri hen oɗo saaha en puɗɗima wadde hen jewte en puɗɗorima noddiri hen omo ganduɗa kañum woni Codé Diallo sikki ala koko jokkata ma en noddu hen woɓɓe ɓe ganduɗa hayɓe Codé Diallo ɓuurani gandal ɓe ganduɗa kadi ma mbaw artude pacciran hen ko ɓuuri labtude e nder yewtere men witede Jamma Beɗa ɗum noon Aliou Diallo hol konngol ma cagguittogol tan mbawa salminde kadi ɓe ganduɗa kañumen goni caméraman uji e dendagal téléspectateur uji dendagal ɓe ganduɗa ko ardiɓe SDTV e dendagal yeeɓiyankoɓe SDTV tan konngol ma daɓɓa nafoore tan mbawen uddude kadi ɓe ganduɗa yewtere kañum wiyete Jamma Beɗa eyi ko yettudeɓe tan e golle maɓɓe payidima e tinnare maɓɓe kadi ɓe jettaɓe ɓe jagona ko Allah kadi yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane maɓɓe gila yeeɓiyankoɓe hay darliɓe hen darde mbaɗono balle mumen fof mumen ɓe jetta kadi leñolngol no fewi ɓe jetta leñolngol no fewi no fewi nde tawde en ngala ko ɓuuri leñolngol eyi enen so jii eɗen dewɗi ɗo ko saabu leñolngol deƴƴini en ɗo saabu ko ɓen goni yeeɓoɓe mbaɗoɓe fof sifoɓe kadi caméraman uji kadi kamɓe kadi golle maɓɓe eɗen calmina ɗum fewi hono Mansour Diallo en Demba men fof en calmini Souleymane en fof en calmini en juurima ɗum no fewi machallah Allah kadi ceertorɓe salminima jogui no fewi en calmini kadi bandiraɓe kala ɗuɓal en mbiya tan yo Allah rokke en kewɗe saahaji kewɗi mo wuuri eyyi ɗum noon wonno koɗo men ko Aliou Diallo baygol makko ɗo wonani sababu goppugol makko ɗo ɗum noon en mbattaki mo présenté ni ɗum saabi SDTV foof en jettirima jettinangal yeeɓiyankoɓe foof en jetti ɓe ganduɗa kamɓe goni caméraman uji ko nandi e Souleymane Diagne ko noon kadi e Mansour Diallo en jettimo no fewi darde makko tinde SDTV ɗum noon SDTV ne jogui jilluji mawɗi ɗi ganduɗa ɓe fotata invité kadi e nokkuji goɗɗi ɗi ko yewtere moɗon Jamma Beɗa wonno assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Brenton Tarrant plaide non coupable. Cet extrémiste australien a ouvert le feu le 15 mars dernier dans 2 mosquées de Christchurch, en Nouvelle-Zélande. C'est depuis la prison de haute sécurité d'Auckland, où le tireur est incarcéré, qu'une brève audience a eu lieu. Les avocats de Brenton Tarrant ont plaidé non coupable pour tous les chefs d'accusation retenus contre leurs clients. C'est le sourire aux lèvres que l'accusé s'est présenté à l'audience, un comportement qui a suscité la colère des victimes et de leurs proches. Le juge a fixé la date du procès au 4 mai 2020. 51 fidèles musulmans ont été tués lors de la tuerie des 2 mosquées. L'assaillant avait alors diffusé le meurtre en direct sur Facebook.